Kuuɗe Lilaaɓe suura 2 aya 41 yaaki 42. Kawtal kooliiɓe Yeesu arande'en. Fuu jaɓuɓe ko Biiturus wi'i ɓe ngaɗana baptisma. Nyalnde nden haade yimɓe 3,000 ɓeydii nder kawtal kooliiɓe Yeesu. Ɓe ngaɗi ka tokkuki ekkitinol lilaaɓe, e ɓe cumpotira, e ɓe nyaamda, e ɓe ngaada do'aare. Kulol nangi koo moye, ngam Allah e waɗa alaamaaji kayɗiniiɗi ɗuɗɗi daga juuɗe lilaaɓe. Fuu kooliiɓe Yeesu e kawti hoore, e ɓe cenda fuu ko ɓe ngoodi hakkunde maɓɓe. Ɓe coori gese maɓɓe e ko ɓe ngoodi, ɓe cendani koo moye fuu ko haani ngam muuɗum. Koo ndeye nyalnde e ɓe kawrita nder wuro ceniingo, e ɓe nyaamda nder gure maɓɓe e ɓerɗe laɓɗe e welwelo mango, e ɓe manta Allah. Yimɓe fuu e ngiɗi ɓe. Koo ndeye nyalnde bo Joomiraawo e ɓeydana ɓe tuubooɓe. Nder aayaaje ɗe janguɗen to gaɗa, en nani yimɓe nanɓe waaju Biiturus ɓe paami ko o wi'i, sey ɓe ƴami Biiturus en ɓe mbi'i, bandiraaɓe, ɗume min gaɗata? Biiturus wi'iɓe, sey ɓe tuuba diga hakke maɓɓe ɓe koolo annabi Iisaa ɓe ngaɗane baptisma ngam ɓe keɓa kisndam e yaafuye hakke maɓɓe. Aayaaje ɗe janguɗen ɗo'o bo en nani fuu jaɓuɓe ko Biiturus wi'i ɓe ngaɗana baptisma kollay ɗum alaama tuubol maɓɓe e hoolaare maɓɓe dow annabi Iisaa woni kisnooɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah garayka nyalde jaango. Ɗum bo hebbini fuu shiri Allah e nyumo muɗum ngo lildoyki ruuhu muɗum nder tokkuɓe annabi Iisaa. Ngam daliila ɗum Allah lildoyi ruuhu muɗum nder tokkuɓe annabi Iisaa woni ngam o hokka ɓe bawɗe ɓe ngaajina habaru belɗum, ɓe mbangina laawol Allah ngol o siryi ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita maako garayka nyalde jaango, barka hoolaaki annabi Iisaa. Hanjum waɗi ruuhu Allah Joomiraawo hokki tokkuɓe annabi Iisaa bawɗe metuki nder ɗemɗe feere-feere, ngam koo moye gonɗo ɗon fuu nana ko tokkuɓe annabi Iisaa mbi'ata nder ɗemɗe mu'en. Yimɓe ɓen bo nani ko tokkuɓe annabi Iisaa mbi'ata, ɓe mbi'i, ɓe e metooɓe naa ɓe Galiilanko'en? Nden no ɗum waɗi koo moye nder meɗen e nana ko ɓe mbi'ata nder ɗemngal muɗum? Ɓe fuu fii ɗum hayɗini ɓe. Ɓe mbi'i, no ɗum waɗi koo moye nder meɗen e nana ko ɓe mbi'ata nder ɗemngal muɗum? En nani carel ngel Allah Joomiraawo jippinoyi ruuhu muɗum nder tokkuɓe annabi Iisaa. Yimɓe ngaroyi diga leyɗe feere-feere e lenyol feere-feere e leyɗe meɗen ɗe Afirka haa ma e Laarabanko'en. Fuu bo ɓe nani tokkuɓe annabi Iisaa e meta nder ɗemɗe maɓɓe, e ɓe mbangina kuuɗe mawɗe mawɗe ɗe Allah Joomiraawo waɗi ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita Allah garayka nyalde jaango. Daliila ɗum ruuhu Allah Joomiraawo hokki tokkuɓe annabi Iisaa bawɗe metuki nder ɗemɗe feere-feere woni ngam koo moye gonɗo ɗon fuu nana ko tokkuɓe annabi Iisaa mbi'ata nder ɗemɗe mu'en, naa sey to ɓe ƴami goɗɗo ɗume ɓe mbi'ata. Ngam Allah Joomiraawo e yiɗi fuu ɓii Aadama faama ko o wi'ata dow kuuɗe maako mawɗe mawɗe ɗe o waɗi ngam hisnuki ɓii Aadama, barka annabi Iisaa. Allah Joomiraawo e yiɗi koo moye ɓii Aadama faama laawol muɗum ngol kisndam diga hakke e kiita muɗum garayka nyalde jaango, barka annabi Iisaa. Ɗum woni daliila ko Allah jippinoyi ruuhu muɗum hokki tokkuɓe annabi Iisaa bawɗe ɓe meti nder ɗemɗe feere-feere ngam fuu kawrituɓe ɗon nana ko Allah Joomiraawo wi'ata ɗum nder ɗemngal muɗum. Hanjum waɗi hande deftere seniinde waato wolde Allah waylitaama nder ɗemɗe feere-feere ngam koo ngole lenyol janga wolde Allah nder ɗemngal muɗum faama ko Allah Joomiraawo wi'ata ɗum nder ɗemngal muɗum.
Hanjum waɗi hande deftere seninde wato wolde Allah waylitama nder ɗemgal fulfulde. En ni bo janga en nana ko Allah jomirawo wi'ata en nder ɗemgal meɗen. Gam to ɗum jangi wolde Allah nder Ibraniyankore ko Girik ko Latin wato ɗemɗe ɗe ɗum fuɗɗirno winduki deftere seninde, naa fuu nanta ko ɗum wi'ata. Ko bo to e ɗum janga wolde Allah nder woɗere ko turanci, naa fuu nanta ko ɗum wi'ata. Ko to e ɗum janga wolde Allah nder Arabre, naa fuu nanta ko ɗum wi'ata. Hanjum waɗi hande deftere seninde wato wolde Allah e waylite nder ɗemɗe feere-feere, gam ɗum wartana ɓi Adama koyɗum faamuki ko Allah wi'ata nder wolde muɗum. Bandirawo am, a faami dalila ko Allah jomirawo hokki tokkuɓe annabi Isa bawɗe metuki nder ɗemɗe feere-feere? Bandirawo am, a faami ko nanta nder wolde Allah ɗo? A jaɓi ko Allah wi'atama nder wolde muɗum ɗo? En nani gaɗa Bitrus famtini yimɓe ɓen ɗon ɓe jaɓi ko Bitrus wi'iɓe, ɓe kooli annabi Isa mo Allah liloyi gam hisnuki ɓe diga hakke maɓɓe, ɓe gaɗana baptisma. Aya 41 wi'i, fuu jaɓuɓe ko Bitrus wi'i ɓe gaɗana baptisma. E nyalde nden haade yimɓe 3,000 ɓeydi nder kawtal kooliɓe Yeesu. Ɗo e holla en yimɓe ɗuɗɓe paami waaju Bitrus, ɓe jaɓi ko Bitrus wi'iɓe, ɓe tabbitini lallai Allah jomirawo huwi kuuɗe mawɗe mawɗe gam hisnuki ɓe diga hakke maɓɓe e kiita muɗum garayka e laawol annabi Isa. Ɓe jaɓi, ɓe tuubi, ɓe gaɗana baptisma. Yimɓe kooliɓe Yeesu warti kisnoɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah garayka nyalde jango. En nani ɓe ngaɗi yimɓe 3,000 ko 3,000. ɗum e holla en yimɓe ɗuɗɓe jaɓuɓe waaju Bitrus nyannan. Aya 42 ɓe ngaɗi ka tokkuki ekkitinol lilaaɓe, e ɓe cumpotira, e ɓe nyamda, e ɓe ngaada do'aare. Ɗo e wanginana en iri jonde tokkuɓe annabi Isa arande en. Nder jonde tokkuɓe annabi Isa nde hande e jango, en nani e ɓe ngaɗa fii 4. Fii arandejum woni ɓe ngaɗi ka tokkuki ekkitinol lilaaɓe, ma'ana fuu ko lilaaɓe tokkuɓe annabi Isa mbiɓe e ɓe ngaɗa ɗum. Annabi Isa ko Yeesu almasihu waɗi duuɓi 3 e ekkitina lilaaɓe muɗum gam ɓe kuwa kuugal maako gaɗa o wala ɗon. To en jangi nder Maatiyu sura 28 aya bo 19 yaaki 20, nde annabi Isa wari so'aki ton dow, o umri lilaaɓe maako wiiki, njahe ngartiron fuu lanyi duniyaaru tokkuɓeyam, ngaɗanon ɓe baptisma nder inde Allah nyaako mo dow e ɓiɗɗo e ruhu Allah, on ekkitina ɓe ɓe tokka ko ɗume ko mbimi on ngaɗon. Ɗo e holla en lilaaɓe annabi Isa e ngaɗa ko o umri ɓe, gam en nani e ɓe ekkitina fuu kooliɓe annabi Isa ko o ekkitini ɓe, bo non no o wi'i ɓe ngaɗa. Kooliɓe annabi Isa bo kamɓe ma e ɓe tokka fuu ko ɓe ekkitina, bo non no annabi Isa umri. Gam ayaare nden wi'i ɗo ɓe ngaɗi ka tokkuki ekkitinol lilaaɓe. Fii ɗiɗaɓum ko tokkuɓe annabi Isa arande en ngaɗi ka waɗuki woni e ɓe cumpotira, ma'ana e ɓe gondi ko ngele sharel, e ɓe kawrita yeeso jomirawo ko ngele sharel e ɓe cumpotira.
e woodi sumpo welngo e enɗam e yidde hakkunde maɓɓe. fii tataɓum ɗum tokkuɓe annabi Iisaa arande en ngaɗi ka waɗuki woni e ɓe nyaamda. nder sumpo maɓɓe e ɓe kawrita ɓe nyaamda nyamdu wigeere go'o. nyaamuki nyamdu ɗo'o naa nyamduki nyamdu wigeere go'o tan no ɗum woowi, amma e ɓe ngaɗa ko annabi Iisaa umri ɓe ngaɗa carel nyaamuki nyamdu ngam siftorki e mayde maako dow gaafangal ngam hisnuki ɓii aadama diga hakke. waato nder nyaamuki nyamdu maɓɓe e ɓe ngaɗa ko annabi Iisaa wiiɓe ɓe ngaɗa ngam ɓe siftora e mayde maako dow gaafangal ngam hisnuki ɓe diga hakke. to en jangi Maatiyu suura 22 aya bo 22 yaaki 23, e Lukka suura 20 aya 12 yaaki 14, en nanay ko annabi Iisaa wi'i tokkuɓe mo ɓe ngaɗa ka waɗuki ngam siftorki e mayde maako dow gaafangal ngam hisnuki ɓii aadama diga hakke. ayaaje ɗen wi'i e ɓe nder nyaamuki nyamdu, sey Yeesu hocci buroodi yetti Allah, o sendi ɗum, o hokki tokkuɓe mo, o wi'i, njaɓee ɗum nyaamon, ɗum ɓandu am. ɗon ma o hocci jardugel ndiyam inaboojam, o yetti Allah, o hokki ɓe ɗam, o wi'i, njare on fuu, ngam ɗa'am kanjam woni ƴiiƴam am tabbitinayɗam alkawal Allah dufeteeɗam ngam yimɓe ɗuɗɓe ngam yaafaneeki hakke. ngaɗe ka waɗuki non ngam siftorkiyam. buroodi e njaram ɗam annabi Iisaa hokki tokkuɓe mo ɗo'o ɓe nyaama ɓe njara ngam siftorki e mayde maako dow gaafangal ngam hisnuki ɓii aadama diga hakke e wi'e kirtaari joomiraawo. ɗo'o annabi Iisaa umri tokkuɓe mo ɓe ngaɗa ka waɗuki non ngam siftorki mo, waato ngam siftorki e mayde maako dow gaafangal ngam hisnuki ɓe diga hakke. ngam o wi'iɓe ɗo'o buroodi ɗum misaalu ɓandu maako torreteendu dow gaafangal, nden njaram ɗam bo misaalu ƴiiƴam maako tabbitinayɗam alkawal Allah dufeteeɗam ngam yaafanaaki ɓiɓɓe aadama hakke. hanjum waɗi e ɗum noddira linjiila alkawal kesal ngam Allah tabbitiningal nder ƴiiƴam annabi Iisaa. nden attawra e defte annabo'en e jaabura e noddire alkawal kiitngal ngam Allah joomiraawo tabbitiningal e laawol ƴiiƴam dabbaaji. amma alkawal kesal Allah joomiraawo tabbitiningal e ƴiiƴam annabi Iisaa. hanjum waɗi annabi Iisaa umri tokkuɓe mo ɗo'o ɓe ngaɗa ka nyaamuki buroodi ɗum e njaram ɗa'am ngam siftorki e mayde maako dow gaafangal ngam hisnuki ɓii aadama diga hakke. ɗo'o to janguɗen en nani tokkuɓe annabi Iisaa e ɓe nyaamda nyamdu, nden e ɓe ngaɗa non no annabi Iisaa umri ɓe ngam siftorki e mayde maako dow gaafangal ngam hakke maɓɓe. annabi Iisaa huutiri buroodi e ndiyam inaboojam ngam e jaamanu maako kanjum woni nyamdu maɓɓe. non ma hande sumpo kawtal tokkuɓe annabi Iisaa e kuutira ko ɓe nyaamata e ko ɓe njarata ɓe nyaama kirtaari joomiraawo ngam tokkuki umroore annabi Iisaa. ɗu'um bo e waɗe e laawol koyngol ngam naa ko toye ɗum heɓata buroodi e ndiyam inaboojam. misaalu enen fulɓe to en nder ladde to keɓeten buroodi, ngam non en mbaaway kuutiren nyamdu meɗen nyiiri e ndiyam ko cobbal e kosam ko ɓiraaɗam. naa sey lallay to en ɗaɓɓitoyi buroodi, amma en mbaaway kuutiren nyamdu ndu nyaameten nder wuro meɗen
ngaɗen non no annabi Isaa umri en ngam siftorki e mayde maako dow gaafangal ngam hisnuki en diga hakkeeji meɗen. Ngam non ɗo'o to janguɗen en nani tokkuɓe annabi Isaa e nyaamda nyamdu nden e ɓe ngaɗa non no annabi Isaa umri ɓe ngam siftorki e mayde maako dow gaafangal ngam hakke maɓɓe. Fii nayaɓum ɗum tokkuɓe annabi Isaa arande en ngaɗi ka waɗuki woni e ɓe ngaada do'aare, ma'ana to ɓe kawriti nder sumpo maɓɓe e ɓe ngaɗa do'aare, e ɓe ndo'o ngam Allah Joomiraawo sembiɗina ɓe nder hoolaare maɓɓe e kuugal ngal o hokki ɓe, e ɓe ndo'o ngam lenyol maɓɓe e bandiraaɓe maɓɓe, ɗon ma e ɓe ndo'o ngam leydi maɓɓe ngam Allah hokka ɓe jootnde jam. Aya 43 kulol nangi koo moye ngam Allah e waɗa alaamaaji kayɗiniiɗi ɗuɗɗi daga juuɗe lilaaɓe. Lallay se ko wala Allah Joomiraawo e huwa kuuɗe kayɗiniiɗe daga juuɗe lilaaɓe muɗum, e ɓe njamɗitina ɓe njamɗa, e ɓe bo ummina mayɓe diga mayde. Ngam non kulol nangi koo moye ngam fii kayɗiniiɗum ɗum Allah huwata nder maɓɓe. Aya 44 fuu kooliiɓe Yeesu kawti hoore, e ɓe cenda fuu ko ɓe ngoodi hakkunde maɓɓe. Ɗo e holla en nder sumpo kawtal tokkuɓe annabi Isaa arande en e woodi kawtal hoore, e woodi yidde hakkunde maɓɓe, e woodi enɗam hakkunde maɓɓe. Walaa mawnitaare, walaa feerotirol, ɓe ngarti bo iyaalu go'o. Ko ɓe ngondi fuu walaa bi'oo kanum jeyi ngam hoore muɗum, marɗo haajo fuu huutiray ɗum. Aya 45 ɗawti wiiki ɓe coori gese maɓɓe e ko ɓe ngoodi, ɓe cendani ko moye maɓɓe fuu ko haani ngam muɗum. Ɗo e tabbitinana en e woodi yidde e yurmeende hakkunde maɓɓe, enɗam maɓɓe e yidde maɓɓe naa e honduko tan, amma e ɓe kolla ɗum e njayri nder kuuɗe maɓɓe. Ngam ɗo en nani haa ma e ɓe coora gese maɓɓe e fuu ko ɓe ngondi ngam ɓe mballindira, e ɓe kokka koo moye deydey bukata muɗum ko bo ko o mari haaje. Misaalu, mo walaa nyamdu e ɗum hokka ɗum nyamdu, mo walaa kolte e ɗum hokka ɗum kolte, ngam ɓe ngiɗa ɓe ngi'a goɗɗo nder maɓɓe e torro, ɓe ngaɗu ɗum bo nder yidde diga nder ɓerɗe maɓɓe. Aya 45 wi'i koo nde nyalnde e ɓe kawrita nder wuro ceniingo. Ma'ana wuro ceniingo ɗo wigeere to ɗum mawninta Allah, misaalu juulirde ko cooci. Ngam non ɗo e holla en tokkuɓe annabi Isaa arande en koo nde nyalnde e ɓe kawrita nder wuro ceniingo ngam ɓe mawnina Allah, ɓe ngaada do'aare. Ɗum e holla en no ɓe kokkiri ko e maɓɓe e ɓe mawnina Allah Joomiraawo e ɓerɗe maɓɓe fuu, e sembe maɓɓe fuu, e yonki maɓɓe fuu, e ɓe ngoodi kiinaare diga nder ɓerɗe maɓɓe ngam mawninki Allah. Ngam koo nde nyalnde e ɓe kawrita ɓe sumpootira ɓe teddina Allah Joomiraawo. Bandiraaɓe am enen tokkuɓe annabi Isaa, haani ekkitooɗen diga tokkuɓe annabi Isaa arande en nanii ɗo'o koo nde nyalnde e ɓe kawrita to wuro ceniingo ngam ɓe teddina Allah Joomiraawo. Naa bo enen hannde diga nyalnde alal sey nyalnde alal kawreten ngam sumpo, kamɓe naa non ɓe ngaɗi. Amma koo nde nyalnde e ɓe kawrita ɓe sumpootira ɓe mawnina Allah Joomiraawo, ɓe ngaada do'aare. Amma enen hannde diga yontoore sey yontoore. Kayto hanjum waɗi enɗamku meɗen lugga,
hanjum waɗi hande nder kawtal tokkuɓe annabi Isa yidde meɗen indiga honduko tan. E woodi yidde hoore e mawnitaare, ko moye hoore muɗum tan andi. Amma tokkuɓe annabi Isa arande en eɓe paamana ko moye, eɓe mballotira, eɓe kawti ko'e, ɓe ngarti go'o. Kayto hande nder kawtal tokkuɓe annabi Isa wala kawtal hoore nde goonga. Ko moye e haɓɓi nyumo muɗum kallungo. Ngam non haani ngaylitoɗen tokken laawol ngol tokkuɓe annabi Isa arande en tokki ɓe mawnini Allah. Aayaare nden nyamri yeeso e wi'uki eɓe nyaamda nder gure maɓɓe e ɓerɗe laɓɗe e welwelo mango eɓe manta Allah. Ɗum e holla en nder ɓerɗe maɓɓe e woodi seyo e welwelo mango, ngam wala naafikaaku hakkunde maɓɓe. Goɗɗo ɗurtataako goɗɗo, goɗɗo tokkanta goɗɗo debbo, goɗɗo wujjanta goɗɗo, goɗɗo fewanta goɗɗo. Eɓe ngaɗa jonde goonga e aadilaaku. Ko ɓe ngaɗata eɓe ngaɗa ɗum nder goonga e aadilaaku e kulol Allah. Amma kayto hande nder kawtal tokkuɓe annabi Isa e woodi shiya aadilaaku e shiya kulol Allah. E ɗum ɗon bo diga ardiiɓe ko modiɓɓe har e tokkuɓe. Kayto naa non tokkuɓe annabi Isa arande en jooɗori. Aya 42 wi'i, yimɓe fuu e ngiɗiɓe, ko nde nyalnde bo Joomiraawo e ɓeydana ɓe tuubooɓe. Lallay se ko wala iri jonde tokkuɓe annabi Isa arande en fooɗi hakkillo yimɓe taariɓe ɓe. Waato iri jonde kawtal tokkuɓe annabi Isa arande en e sumpo maɓɓe e ngendam maɓɓe e ngikku maɓɓe fooɗi hakkillo yimɓe, haa yimɓe e cando ko e ngaɗa sha'awa iri jonde maɓɓe. Ngam nder jonde maɓɓe naafikaaku wala, shiya goonga wala, yidde hoore wala, mawnitaare wala. Eɓe jooɗi jonde jam hakkunde maɓɓe. Ɓerɗe maɓɓe e keewi seyo e welwelo. Ngam non yimɓe e nattowa nder sumpo ngon. Ngam re'irde aayaare nden wi'i, ko nde nyalnde Joomiraawo e ɗawtana ɓe tuubooɓe. Eɓe ɗuuɗa. Ngam ɗume? Ngam iri jonde maɓɓe welnani Allah Joomiraawo ɓernde. Ngam eɓe ngaɗa ko Allah Joomiraawo yiɗi. Ngam non Allah e ɗawtana ɓe tuubooɓe. Waato yimɓe e koolo annabi Isa mo Allah liloy ngam hisnuki ɓe diga hakke. Yimɓe e tabbitina wiiki lallay annabi Isa lilaaɗo Allah mo Allah liloy ngam hisnuki duuniyaaru diga hakke. Ngam non eɓe kooloomo dow hanko woni kisnooɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah garayka nyalde jaango. Ɓe tabbitini ko Allah wi'i ɗum goonga. Ɓe tabbitini Allah huwi kuugal muɗum ngam hisnuki ɓe diga hakke. Bandiraaɓe am, en nani ɗo'o iri ngendam ko jonde tokkuɓe annabi Isa arande en ɗum fii belɗum, jonde lamde, haa ma yimɓe e ngaɗa sha'awa iri jonde maɓɓe. Sey ƴamen ko e meɗen hande enen tokkuɓe annabi Isa, en tokka ko annabi Isa ekkitini en nder wolde muɗum bo nonno tokkuɓe mo arande en ngaɗi. Ko ngendam meɗen, ko jonde meɗen fottidi e ɗum tokkuɓe annabi Isa arande en. Ngendam meɗen ko jonde meɗen ko jikku meɗen e fooɗowa yimɓe koolo annabi Isa woni kisnoɓe. Jonde meɗen e fooɗowa yimɓe to annabi Isa, ko jonde meɗen enen tokkuɓe annabi Isa hande e tarfa yimɓe diga annabi Isa.
Bandiraaɓe am, seenyumen dow ɗu'um, mo'inen to haani mo'inen, ngam gaɗen ko Allah Joomiraawo yiɗi. Ngam non ɗo'o to janguɗen wartani'en bo daaroggal haani ndaaren, ngam gi'en iri jonde tokkuɓe annabi Iisaa arande'en ekkitooɗen diga maɓɓe. Mo'inen iri jonde meɗen, ngam belnanen Allah Joomiraawo ɓernde, ngam gaɗen ko Allah Joomiraawo yiɗi. Mo'inen jonde meɗen, ngam nde fottida deydey e nde tokkuɓe annabi Iisaa arande'en. E non jonde meɗen ko ngendam meɗen teddinta inde Allah Joomiraawo. Ngam non bandiraaɓe am, enen tokkuɓe annabi Iisaa hande, sey ndaaren daarroggal tokkuɓe annabi Iisaa arande'en, ngam mo'inen jonde meɗen, jooɗoɗen jonde iri nde Allah Joomiraawo yiɗi. Allah Joomiraawo wallito en. Allah Joomiraawo ɗawtana en faamu wolde muɗum. Amin.